musidɓe fulɓe tedduɓe, en garti kadi e jokkude bindande meɗen paatude e pulaagu lasli fulɓe, ɗum woni cosaan fulɓe, gila e taarika maɓɓe haa e gonka maɓɓe haa e pine maɓɓe. hannde noon jubbeten ko seeɗa e taarika fulɓe yaltuɓe e ukbatu bnu nafire walla jiiduɓe e ɓiɓɓe ukbatu bnu nafire. ko hawni ko alaye fayida mo fulɓe jogii leƴƴi keewɗi ndaanga ni ɗum woni ndira ni wiide fulɓe koye mumen ngiri, gila e endo haa e arab haa e farisiyankoɓe haa yimɓe heewɓe. ƴewɗo arabeɓe jiiɗi tabintinde wonde fulɓe jalti koye ukbatu bnu nafira. ɗum kala keɗiɗo ɗo henne mo ngannduɗaa kadi wonko faami yewtere nde mbaddunomi e arabeɓe ɗon ɗo Libya. yewtere nde ne wanno fayida no feewi, nde tawno eɓe jinno tabitinde wonde fulɓe jeeya koye arabeɓe, tawi woni fandare nde ko so tawi woni union africane hono gootagu e dowlaji Afrique so siinama beele ɗemgal arab ngal ena wawi suɓede wiye ko ɗemgal ɓurgal yajde e nder Afrique. firti ɗum ko darde maɓɓe ngam fodde fulɓe ɓe ɓe tabintina wonde fulɓe koye arab, no ɓe pooɗiri hawsa en ɓe tabintin ɗumen wonde koye arab e leƴƴi goɗɗi ɗon noon ɓe mbaddi yewtere mawɗe no feewi. ma en ngaddu ko jinmi wiide ko caggal en kolliri taw ukbatu bnu nafire holno ardi e fulɓe. eɗen nganndi ukbatu bnu nafire o umminoma to Makka e on sahaa, tawi koye waktu Umar ibnul Khattab, ngam yajnude l'islam o yaaja o heewa doole. ɓe ngardi noon haa e nder Afrique, nde ɓe jettima ɓe jii senare fulɓe gila to laaɓal mumen haa e aadaji mumen haa e teddungal mumen e hoɓɓe, ɓe tawi feere ala ko maɓe jantodira e fulɓe ɓe. ciftoren noon ɗo wona arabeɓe tan, hay tubakoɓe ɓe nde ɓe jahi wadde colonise leyɗele Afrique, won leyɗele ko fulɓe ɓe kaɓiɓe, won leyɗele ɓe tawtu fulɓe ɓe ɓe ndesodiri e fulɓe walla ɓe ɓuri ɓadade fulɓe ɓe liggodiri e fulɓe ɓe beele maɓe mbawa haɓade leƴƴi keddiɗi ɗi. ɗum noon firti ko senare nde fulɓe jogui guila e laaɓal mumen haa e jikkuji mumen lobbi ceniɗi. ukbatu nde yettima holmo tawi ɗon, o tawi ko mawɗo meɗen no wiye Boɗewal Diallo. sen mbi Boɗewal hande heewani pullo, mo anda hol biyeteɗo o Boɗewal. ɗum woni Boɗewal hubba, Buya hubba, Matam hubba, Kananata hubba. o Kananata noon ko on wonno koddaji maɓɓe, o ɓurɗo famɗude e ɓiɓɓe makko. on woni noon mo yetteteɓe ɓe mbiyeten hande Diagne Sénégal ɗo jaati, won hewɓe yiɗoɓe riwde wonde ɓe gona fulɓe, koɓe fulɓe koye nder lasli fulɓe ɓe jeeya. ukbatu tawi o yettima omo ardi e Amru bun Asi, ara wiyata Omar ibnul Asi. on saaha Boɗewal Diallo ƴetti ɓiyum debbo, ɓi ko debbo mo ganduɗa hoorema ko ɓiɗɗo joɗɗo mbaadi, jogiiɗo hakkille, jogii needi ndi ganduɗa so yi senare ɓeeɗo ngam yidde diine o alay sago tan o itta ɓiɗɗo debbo o hokka ukbatu resa ɗum. ɓiɗɗo debbo wiyeteno ko Majmao, o resimo on jibinanimo noon ɓiɓɓe nayo. won wiyoɓe ko ɗon jettoje jalti, Bari, Ba, Diallo e ko nandi hen, kono eɗen gandi fulɓe kam ngalano jettoje. ngalano jettoje ɗe fayida on hande eɗen mbawi wiide ko sanamuji.
kala ko ɓe ndewanno ko ɗum innitira ɓe jettira ɗum ɗon. Enen jettoje meɗen wonno ko inde neɗɗo inde baba muɗum e inde mama muɗum, ɗum woni tanum ko ni fonno. Joni noon so tawi woni ko gonga Uqbatu nde ari ko fulɓe tawi, ko fulɓe ɓe ndesnimo kokkimo debbo ɓiɗɗo mumen o resi, o jibini ɓiɗɗo o jibinanimo ɓiɓɓe, o holno wirete wonde fulɓe jalti koye Uqba? Wawete kay wiyede mataw jiidigal mawgal waɗi. Ko ɗon mbimɓe to Libya to mbimi ene hawni no feewi, mbimi ayno won kinnol ngol ganduɗa ha hande yimɓe donki dañantengol jaabawol, wiide gertogal kam e ɓocconde hol hen ko adi goɗɗum ɗum? Ko gertogal ngal adi ɓocconde walla ko ɓocconde adi gertogal? Uqbatu ari e fulɓe ndesnimo, holno wirete kadi fulɓe koye Uqbatu jalti? Bandiraɓe, ɗum fotani en mettude no feewi, saabu ko fodde men e fulla men e fayida men yetti hay mo kala ene yiɗi wiide wonde ko e mumen giwɗen. So ɓiɗɗo moƴƴi ko fof jibini. Hande nde eɗen nana yimɓe ne garana punta en komi tani nulaɗo sallllahu alih wa sallam ne rendinani hadayuji, kono ha hande en jiyani garɗo e men wi ko tanum Firawna. Hay goto ha hande en jiyani garɗo e men wi ko tanum Firawna, en jiyani taw jiyaten ko wiɓe ko taniraɓe nelaɗo Allah sallllahu taala alih wa sallam walla ko taniraɓe Sayko Oumar Tall. On jarama musidɓe tedduɓe heeɗiɓe ha lawol gongol kadi ko musidɗo moon Cheikh Oumar Sall yewtidde e moɗon, on jarama.